Allah rokkunomi demgal Pulaar kay ko demgal Allah rokkunomi gandal Pulaar mofti gandal Allah rokkunomi demgal rote wati demgal neddo darobi na watta mi bagal mami sado amin biye hol ko badni sal Allah e yurmede mum yewonoma mi salmini on mi jowti on mi hinnike on to fofom tana ala to min mbiyetimi ko abusi en mbaddino ñanden windande wotere ko fati e inde telal e inde kewal hande noon mbaɗaten koko wiyete pelle inɗe ko holko woni pelle inɗe so en payi e alwal meɗen ngal ƴewan min bindi men ndi alwal ngal ha few hande ko nogas nasande lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas pelle inde ɗeɗo pelle inde holko mbiyeten pelle inde noon eɗen mbawi fecciɗum e pecce tati pelle inde tawi koye teelal ngoni pelle inde gonɗe e keewal pelle inde gonɗe e nder keewal keltangal pelle inde teelal yeru joni so en mbi ba o kii ko kol nde ndu ndi ngal ngol ngel ngi ngo nge ngu joni noon ɗeɗo fof no ɗe ndiɗore noon so en duttima ɗeɗo fof koye teelal ɗe goni hay hen goto wonani e keewal keewal koko ummoto teelal ko gotel hono no mbiyata ba mbabba ba ngeloba ba tuuba joni noon so tawi koto keewal to koko tuggan ma ɗiɗi tan e keewal Pulaar ha fayan ma ujunnaji ɓe no mbirata yimɓe ni ɗe no mbirata leɗɗe ni ɗi no mbirata dawaɗi ni so en duttitima e kadi ne ɗum ɗo joni ɗeɗo tan goni ɗeɗo tati ko kañumen gontata keewal dendagal ɗeɗo inɗe noɗe poti garɗe ɗo eɗe garani ɗe fof ɗeɗo lomtima yeru mumen hono ɗeɗo inɗe gonɗe ɗo enɗo ɗeɗo goni pelle inɗe keewal ɗeɗo goni keewal keltangal hono no mbiyata pelle inɗe keewal keltangal kon lekkon kon cidon kal laccal kal kuɗal kun koy hono no mbiyata kon ko koy kon ni kon koy kon mbiya e Pulaar guine o kon koy joni noon ko ɗum ɗo woni pelle inde so kadi fedde inde holko woni fedde inde kala inde Pulaar ene jogui ko wiyete fedde muɗum fedde noon ko kañum masata inde yeri joni inde so tawi joni en mbi ba ngeloba nge lo ba keskoɗen ɗo en hunde nan ɗo ayi so en mbi ba ay oɗo a ko kanko masata oɗo a inde kala no fedde nde way so en mbi o surga ko gorko tokoso ene wawi wonden ayi o surga ɗo sertata o debbo kono noon ko o surgajo wonno o surgajo wonno ko o surgajo wonti o surga wonti inde dottande tan raɓɓikina ɗo en kono wonno ko o surgajo o debbo yeru o debbo so tawi en mbi o debbo ay sa waɗi ni o ko masata ɗo oɗo kañum masata ɗo en fedde inde ko kañum masata inde joni so en mbi kii lekki ay wontata ko lekki ay kii o nani lekki ɗi battintoɗo fedde inde dendagal no diidori no ko kañum masata so en mbi ngo faɗo faɗo yeru joni faɗo ko ɓornete ko ayi o faɗo ayi mbiyen joni kadi ndura wandu ayi ndu
rawandu, rawandu, ndu rawandu. Ndu o joni ko o kañum masata ɗum ɗo woni fedde muɗum. So en mbino joni ngal leggal walla ngel leggel walla kolkuɗol walla ndi ñiiri walla ko haako ayi fofof kala no fedde nde masiri battindingal muɗum ngal ɗo inde arore nde kadine ko hani ha. So tawi tan inde nde nandani e sakkitore laaɓngal fedde nde firti ko inde nde heewi wonde ko ñawnande e Pulaar walla ko nde dottande yidde wawde amande ɗum jokkitorni mbiyata o ɗeela wonno ko nduɗe leeru o ɗeela ay joni sa waɗi o ɗeela ɗo joni ma wi wadde dosgal ngal salima siko ɗo woni ɗo ala wona o ɗeela wiyete ɗo ko inde ñawnande o ko wonno fedde muɗum ko ndu ɗeleeru ko ni fotno wonde. Joni noon so tawi en paami dendagal ɗum ɗo en gandi fedde ko kañum masata inde. So woni keewal ngal so woni kadine ɗi baali ɗi baali wonti ɗo joni ko ay ko ɗi oɗo baali kañum ɗi oɗo ko kañum mahiɗo hen ko kañum masiɗo hen. Ndeke noon fedde inde ko ɗum ɗo joni so en duttima e ɓe mbi kadi keewal kelte ngal ko kon koyon walla ay kon koyon on kon koyon fedde inde ko wiyete pelle inde ko kañumen masata inde toɗɗoren inde fedde nde. So woni keewal mum so wonde ɗum keewal muɗum keewal keltangal e keewal digingal walla keewal keltangal walla keewal puynangal walla keewal mawninangal noon fof ruttoto tan koye ɗeɗo en koye ɗiɗo keewal puynangal keewal keltangal en kaaliɗo ɗum ɓe windani men ɓe ɗiɗo koye ɗiɗo ruttoto. Joni noon dendagal ɗeɗo inde so tawi en paami ko ɗum ɗo woni ko wiyete pelle inde e nder ɗemgal Pulaar ko. Fedde inde noon so yehi ha ɓooyi ko kañum wontoyta ko wiyete joporde en e toɗɗorde en. Ma en garoy joporde kañum ɗeɗo pelle ganden tan kam no ɗe mbawi fotirde fof eɗen mbawi ɗum ɗo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 jeenayi sappo sappo e goho sappo e ɗiɗi sappo e tati sappo e nayyi sappo e joyi sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati sappo e jeenayi nogas e goho nogas e ɗiɗi ɗum ɗo koko doɓiniɗen ko tan. Kono so tawi en gaddino Pulaar Adama o en gaddino Pulaar jelgoji walla Pulaar Burkina Faso walla Pulaar Guinée gonɗo toon ha e Gambi ono mbiyata ma gi neɗɗi Gambi mbima gi neɗɗi ɗum koko bonnita kono noon ko o neɗɗo tan. Joni noon ginan toon walla eno paamirten tan ko ɗeɗo ngoni pelle inde noon ko kañum masata inde. So masi inde laabngal mum cakkitingal walla mumal muɗum cakkitingal hono no mbirata koyngal ayi al o ara tankari oɗo al gonɗo ɗo eno ko kanko wontata ɗo kanko masata ndeɗo e fedde inde. Ɗum ɗo woni fedde inde ndeɗo masa oɗo cakkirɗo masa oɗo ɗeɗo inde fof no ɗe ndidori noon kala nde inde jiiɗa ene maha e Pulaar tawi inde nde regoraki ni no kollirɗen ɗo e oɗo yorini woni keewal ngal woni teelal ngal woni keewal keltangal ngal kalkuɗal kal laccal kal lekkal ɗum ɗo fof no diidori no so tawi tan yaadani hen ene wayno koko jiiɗini. Joni noon Pulaar en dañi ɓe limi ɗo nogas e joyi walla nogas e nayyi ene heddi goɗɗi ene waɗi noon inde en ngala enen Pulaar ko wiyete inde rewɗinande inde worɗinande kono noon ene woodi hono woodiri ni ma en mbaɗo windande mum inde rewɗinande e inde worɗinande hen sahaji ko mbiyata ngu walla nde inde worɗinande e inde rewɗinande so tawi a ƴeewoyi ɗum tan a famat e nder Pulaar meɗen
onon mbiyata o ndu surbaru walla o surga nde rewre kono noon aɗa wawi rewɗinde kadi inde Pulaar mbiya nde worde sa wi nde worde ka dewɗinɗon kono so tawi wiyatama ko o surga nde rewre wadde nde so en teskima kala ko natata e nder lowri muɗum hankkadi ene wawi jeeyde e fedde inde taw inde kadi inde rewɗinade walla fedde inde wordinade fedde inde rewɗinade walla fedde inde wordinade wordinade ko ɗum woni no faalirɗen ɗum ɓeeɗo fellirɗe noon ko kañumen gontoy to lomtoy ko kañumen gontoy to kadi ne toɗɗorde e jokorde ma en ngaran ɗum windande heewi hono ko wiyete pelle inde e toɗɗorde e jokorde walla mba esten wawde yaltinde hen ko wiyete inde rewɗinade walla inde wordinade dendagal ɓeeɗo kala ko ngattuma hankkadi teftoɗen tan ko pelle inde ko ni woniri e Pulaar e ma yiyani ha noon gasi jeete ene wawi taw ko en gaddani ɗo ko alluwal men ngal mahori noon so kono noon ene wawi taw en gaddani ɗo ko alluwal meɗen ngal mahori noon kono noon ko ari ɗo ko ene wawi wonɗade laatan ko ene firlitoɗo kono peewal keftagal ko kon kala koyi wonande gaddinaji meɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe meɗen walla ɓe mbaɗatande walla wittande en tawde ɗeɗo binnande meɗen Pulaar kedi Pulaar ha joni koye inde gonɗen kono noon ko yimɓeɓe ñaran Allah rokkunomi ɗemgal Pulaar kay ko ɗemgal Allah rokkunomi gandal Pulaar mofti gandal Allah rokkunomi ɗemgal rute wati ɗemgal neɗɗo darobi no wattami bagal mami saɗo amin wiye holko mbaɗ